آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: الباب 12: المفقود. تعريفه: هو من انقطع خبره وجهل حاله فلم يعرف أحي هو أم ميت، لكونه في أسر أو في سفر ونحوهما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, himo jokki mo soggana en dambuɗe e ndondi, kono fayda hara ko hottagol. Ɓe inna al-miras aw al-irsu bit-taqdim. Hannde dambugal ngal ɗo, ko ngal ɗo watti 12ɓal. O wi al-mafqudu, hattaaɗo, maanaa mutuɗo. Taarifu, anndingol en ko hombo woni o mutuɗo hattaaɗo. Huwa, on woni, man inqata'a khabaruhu, ko mo humputugol muɗum taƴi. Wa juhila haaluhu, alhaali makko on tawi anndaaka, majja. Yimɓe no majja alhaali makko. Falam yu'raf, anndaaka, a hayyun huwa, ene himo wuuri, am mayyitun, ka o maayi. Ko o wurɗo, kaa ko o mayɗo, anndaaka. Fii honɗum? Li kawnihi fi asrin, imma sabu wonugol mo dahegol, ko o dahaaɗo, ko o nanngaaɗo, yaada e muɗum. Wano kidnappaaɗo, kidnappaama, o naɓaama, en anndaa no wuuri kaa no maayi. Ma heeferɓe ayɓe ari e nokkuure, ɓe gerdi e wonɓe ɗon ɓen, ɓe fooli, ɓe nanngi ɗon woɓɓe goo, ɓe yaadi e mum. Neeɓoya, neeɓa, neeɓa, haa ronke anndeede non ɓe naɓi, ɓe wari ɓe, kaa ɓen no wuuri. Aw fi safarin, ma hara neɗɗo on ko e seteyaagal woni, o yaltiino ɗo, o waynike, o yalti, mo yaade ɗaɓɓere arsike. O yaari, innde makko nanaama ɗo haa Algérie, ma haa Libye, ma haa Nicaragua. Mutii ɗon, deƴƴirii non. Anndaaka o feƴƴoyii ba, himo ɗon ba, o maayii ba, anndaaka. Wa nahwihima, e ko nanndi e ɓee ɗoo. Jooni non, on wonɗo siforɗo non, no waawi mo o gasata ronude, maaya e ɓaawo makko. Ɓe o kafi ndondi ɓen, ɓe inna ha, ɓay menen o mbii o muti ɗo, o yalti, ɗum neeɓi. En anndaa ko honde humpitoroɗen o, annden si o maayino maa si mo wuuri. Men waawataa habbaade hannde kadi. Menen men faala sende men hen ɗo kun amen. Jooni, si en sendi e inni o maayino, sendanen jawdi ndin wonɓe ɗo ɓen. En sendi, en jonni wonɓe non ɗon ɓen. En gayni tun woni seeɗa humpitoyke e o noddoye téléphone. "Salamu aleykum, ko min kaarijo yawno, yaltunoɗo ton e 98. Hari miɗo nannga kono mi hettike, ma hari ko huunde kaari. Hayno mi nodda on ɗum fof ko huunde kaari. Miɗo wuuri, miɗo sellike." E geɓal makko ngal sennditaama hakkunde ɓe o kafidi ɓe. O anndi e wiino, "Ar men ɓeydane." Ɗum no weli e nande, mettaafi. Kono artir ko ƴettuɗo, ko ɓen jonnuno maa ko, On tigi innay kisan alhaali rewiino e mum. A sende waɗanen mo geɓal. Gayno en wona neeɓa seeɗa tun humpitude wonde o maayi, ɓe ara yeeto en, a, on dey o faati no mene mene tawano surrugol mo ngol. Jooni kadi ko en senndutu kadi fahin kon ko marnuɗen. Ko honno watten? Ɗo kadi fahin en eɓɓa eɓɓoreeji ɗiɗi. Eɓɓen eɓɓoore wonde himo wuuri, sennden jawdi ndin e hoore nden eɓɓoore ɗon. Ndaaren wonɓe ɗon ɓen mo bee ko jelu haani heɓude. Yiltoɗen kadi eɓɓen eɓɓoore go wonde o maayiino. Sennden jawdi ndin e hakkunde wonɓe ɗon ɓen kadi, ndaaren mo bee ko heɓata kon. Ndaaren non ɗi eɓɓooreeji ɗo ɗiɗi, kamɓe wuuruɓe ɓe wonduɗen ɗon ɓen, ko honto ɓuri ɓe fanɗande? Ka ɓuri ɓe fanɗande wo jonnen ɓe ɗon. Ko tawata si feeñoyi himo wuuri, ɓe heɓataa ɓuri ɗum. Jonnen ɓe ɗum, ko lutti kon maren, habboɗen alhaali. Ko ɗum ko faala en yewtude ɗo, o wi halatuhu bi itibari ghaibatihi, alhaali oɗo, alhaaliiji, mbaadiiji oɗo mutuɗo, taskagol e mutugol mo ngol, lahu halatani, mo mari alhaaliiji ɗiɗi. Wahid, aranun ɗum, an yakuna al-ghalibu alayhi salamatu, ko nde laatoto, an yakuna al-ghalibu alayhi salamata, ko nde laatoto ko ɓuri jaalaade alhaali makko on ko kisal. Maanaa, imo wuuri, huunde waɗaama. Ko ɗum ɗon haqqille ɓuri ƴettude, ko ɗum ɓura tanƴineede. Kalladhi yusafir li talabil ilmi, wano on yahoowo setotooɗo yaha fii ɗaɓɓugol ganndal, aw li siyahati, maa fii aagoygol tun jinda, ɗum woni tourisme, wa nahwihima, e ko nande muɗum, yahgol ɗaɓɓoygol jawdi. Tawa kadi ka o yaari ɗon, nanaaka tanaaji no waɗi ton, naaka gereeji, geeruuji woni e waɗde, ka bombuuji wona e sammineede, saajine e hoore yimɓe, maa tremblement de terre waɗira ton, maa ɗum rebelle naata ton, maa ko lumbete e maayo nanaama batooje buy yoolike ton. Naa ɗum huunde nanaaka ton, yimɓe no wuuriri ton, no haa ka o sakkita anndeede fii makko ɗon, ko e leydi marndi ɓuttu. Wa fi hadhihi al-halati, e o alhaali ɗo, yudrabu lahu ajalun, o happante lajal, o piyante lajal, qadruhu, embere ngal lajal ɗon, 90 sanatan, ko duuɓi 90, mundu wulida, gila o jibina, qat'an li shakki, ka taƴugol sikke ɗen. Si tawi ko mo duuɓi 50 yalti, fewndo ko yaltata hari ko mo duuɓi 50, watten ɗum, habboɗen kadi duuɓi 40, watta hoore ɗon wona 90. Si ɗum timmi, a feƴƴooɓe ɗon ɓen ɗuuɗa. Si woni haa ɗon duuɓi, woni e bi o jibina woni duuɓi 90, o humpitaaka. Ɗo yo ƴette wonde o si mo wurno hare no humpitaama. Jooni wattiden mo e mayɓe ɓe yandi. Thaniyan, ɗimmun ɗum, o wi qat'an li shakki, ka taƴugol sikke ɗen. Thaniyan, alhaali ɗimmo, an yakuna al-ghalibu alayhi adama salamati, wonde laatoto ko ɓuri jaalaade e makko ko anngal hisugol. Ɓura tanƴineede, o wuura. Kalladhi kana fi safinatin ghariqat, wano on wonnooɗo e laana, anndaama o ƴawi ka laana, laana kan yoolike. Fa salima ba'du rakibina, yoga non e wonnooɓe ka laana ɓen, ɓen hisi, ɓe lumboyi, maa ɓe ƴawna, tawi ɓe wuuri. Wa talifa al ba'du al akharu, kono yoga goo, ɓen ɗon tilfi, ɓen ɗon lutti ton. Innama ko ɓe 250, ko ɓen yollinoo ka laaku. Laakun kun yooloy. Awa, faabooji ari, ɓe ƴawni yimɓe 100. 150 ɓen no yi'aaka. Goɗɗo anndanooɗo wonde yollike ka laakun hatman fii mum majja fes. Ronke anndeede, ene ko e ɓe daɗuɓe ƴawnoya yaari Italin to, Itali, ko ɓen o jeyaa e muɗum, kaa ko e luttuɓe ton ɓen ka maayo, anndaaka. Ɗoo si deƴƴi, deƴƴi, ɗoo wi'ete, si tawiino hara o lumboyno, hara o jeyano e daɗuɓe ɓen, hara ne humpitike mo, on tan ɗo duuɓi 10 e humpitaaki mo. وكالذي فقد من بين صفين في الحرب وما أشبه ذلك. Wano on kadi hattaaɗo hakkunde saffuuji ɗiɗi ka gere, e ko nanndi e muɗum. Woni nanngondiraama pellet, kanko o jeyano e yaaɓe ɓen. Yaama himo ƴetti kaafa, himo soppindira yimɓe. Nduggu hentoyi. Daɗuɓe ɓen arti. Woɓɓe goo yi'aaka. Kanko, o ƴeewa ɓe yi'aaka ɓen annda ka, hara o dogu o yaari nokku goo. Kaa ɓe nanngii mo, ayɓe ɓen nanngii mo, yaadi e mum. Kaa o waraama. Oo ɗoo si neeɓi, neeɓi tun, wona duuɓi 3, duuɓi 4, o humpitaaka. Haray ko sikke ɗen yaaray wonde oo ɗoo o hisa hannde kadi. Ko noon geeruuji ɗin fof, on tigi yahi ka geeru, woɓɓe goo arti, woɓɓe goo luttoyi ton, woɓɓe goo nanngaama. Jooni mo yi'aaka fes, ɗoo si neeɓoyi, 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 ronkaama humpiteede few. Ɗoo haray ene ko tanƴina haray kanko o jeyano e hawraaɓe e mum ɓen. والحكم فيها, ñaawoore o alhaali ɗoo, أن يضرب له أجل, kadi o piyante lajal, o waɗante délai, قدره, embere muɗum, أربع سنوات, ko duuɓi 4, من حين فقده, ɓorde ka o muuti ɗon, ka o hatta ɗon. Duuɓi 4. Sabuna, si tawii tun emo wuuri, e nder ɗin duuɓi 4 ɗon, haray o waɗii hito, haray o humpitaama. Si woni o humpitaaka tun duuɓi 4, tentini fewndo ɗo. Fewndo o zamanu men ɗo, humpondirol no weli fii, han. Ɗon tigi o woni duuɓi 4 o humpitaaka. Ɗo holli wonde kanko o maayi ɗon. Ɗum ɗo, ko o janti ɗo kon e o détail ɗo, ɗum ɗo woni madhabul Hanabila, ko lolli kon ka maɓɓe. Amma won Hanafiyankooɓe ɓen, e Shafi'iyankooɓe, e Malikiyankooɓe ɓen, hiɓe luutondiri, ɓe luuti, lundi ɗum ɗo kadi ka piyangol mo lajal, ko dumunne jelo waɗante. No himmi en anndugol ko délai en ko waɗante kon, kono ko ɓuri en himmude ko anndugol ko honno si goɗɗo maayi ga, e mo o gasta ronde, ko honno jawdi ndin senndirte. Ɗum ɓuri himmude. O wi, ثم إذا انقضت مدة الانتظار والتربص, si tawi timmi, lanni dumunne habbagol ngol, في كلتا الحالتين, alhaaliiji ɗin ɗiɗi non, ka tawata الغالب فيها السلامة والغالب فيها عدم السلامة. On tumaati قسم ماله, jawdi makko ndin senndete. إن كان مورثا, si tawi ko o roninoowo, jawdi makko ndin sennde على ورثته, e ronooɓe mo ɓen, الموجودين, woodaaɓe ɓen, في وقت الحكم, e waqtu ñaawegol mo, بموته, mayde makko nden. دون الذين ماتوا قبل ذلك, gaayi ɓen maayunooɓe ado ñaaweede wonde o maayi. Wurɓe ɓen fewndo ka inna, awa dumunne ko o happananoo kon timmi. Imma duuɓi 90 e ngurndan makko ɗan ka tawata ko tanƴinaaka o woniri ɗon ko hisugol, maa ka duuɓi 4 ɗa, gila o muti ka Alhaali ka tawata ko tanƴinaa ko wonde o hisaa. Si dumunne on ka wi'aa ɗo jooni awa, ko haa ɗo hannde timmi duuɓi 4 ɗin, e o alhaali ɗimmo, maa timmi duuɓi 90, e o alhaali ɗimmo. Gasayɓe mo ronde fewndo ɗon, wuuruɓe fewndo ɗon ɓen, jawdi makko ndin senndanee ɓen ɗon. Si woɓɓe goo maayino a rowani, ɓen ɗon waɗantaake. O wi, halakuhu bi itibari irsihi wal irsi minhu. Alhaaliji makko ɗin, ka ndaarugol, taskagol, ronugol mo ngol kanko, o ronugol kanko e ronugol mo ngol. Imma hara kanko woni e ronude, maa ko kanko wona e roneede. O wi lahu halatani aydan, ɗon kadi no mari alhaaliji ɗiɗi. Li annahu imma an yakuna warisan aw muwarrisan. Imma o wona kanko ko o ronoowo, maa ɗum o wona ko o roneteeɗo. Wahid, fa idha kana muwarrisan fa hukmuhu kama taqaddama. Amma si tawi ko o roneteeɗo kanko, jooni ko fii senndugol jawdi makko ndin, haray ñaawoore makko nden ko ko ardi ɗen, atti ɗen wowlude ko min annahu yuntazaru ala hasabi halatay ghaybatihi. Kanko ko yo habbe, ko jentitee embere alhaaliiji ɗiɗi wirnagol mo ngol. Summa yuqsamu maaluhu, refti on tumaati jawdi makko ndin sennde. Si tawii ka o yaari ɗon ko tanƴinaa wonde ko hisugol nanaaka ton gereeji e tanaaji e albala'uuji, o habbee haa o timmina e ngurndan makko ɗan duuɓi 90. Si ɗun timmi o humpitaaka, jawdi makko ndin senndane ronooɓe makko wonɓe ɗon ɓen fewndo ɗon. Ka o muti ka tawata ko e alhaaliiji ɗi tanƴinaaɗi wonde haray o maayi, si ɗon timmi duuɓi 4 ɗi, on tumaati jawdi makko ndin senndane wuurɓe wonɓe ɗon ɓen fewndo. Ɗo ka tawata ko kanko wona e roneede. Thaniyan, wa in kana warisan, so tawi non ko ronoowo, wala muzahima lahu, alaa wonɗo mo e ɓiƴude, alaa mo o kafidi, wuqifa jami'ul mali ila an yatabayyana amruhu. Jawdi ndin fof ko yo daaƴe, ndi darnee, ndi maree, haa tuma feeñoy alhaali makko on wo. Aw tamdiya muddatul intidar, maa feƴƴa dumunne habbagol ngol. Ka duuɓi 90 e alhaali tawata ko kisiyee ɓuri jaalaade e alhaali makko on, maa ɗum duuɓi 4, ka alhaali tawata ko anngal hisugol jaali alhaali makko on. Ɗo ko si goɗɗo mo o ronata maayi, tawale ko kanko tun woni ronoowo, alaa goɗɗo goo mo o kafidi, ɓiƴoowo mo inna min mi hettay kun an kun. O jawdi yo ndi mare ɗon. Wano jooni, ko ɓiɗɗo aaden maa wi'en ko ben makko muti. Ben makko non, ko kanko, yani ko kanko tun mari ɓiɗɗo. Ben makko mara ɓiɗɗo goo, mara ɓeyngu, mara neene baaba. Jooni, wona non, o ɓiɗɗo mo acci ga maaya. Ko kanko baabiraawo on tun woni ronoowo. Ko ɓiɗɗo makko ronoowo alaa sinaa kanko baabiraawo on tun. Ɗo, ko yo jawdi ndin yo ndi mare ɗo. Haa annden kanko kadi ne mo wuuri. Si mo wuuri, awa, o anndine a ɓiɗɗo makko on maayi ga e ɓaawo makko. Ɓay non kanko tun woni ronoowo, jawdi ndin no mara ɗo. Si anndoyaama o maayi, ndaaree non, jooni ndi jawdi ko hombo e zawul arham waawata henndaade jawdi ndin, maa ka baytul maal ndi naɓirtee. Fa in zahara annahu hayyun, si tawi feeñoyi wonde ko wuurɗo, akhadha, o ƴetta jawdi ndin. Wa in baana mawtuhu, si ɓanngoyi non feeñoyi mayde makko nden, u'tiya li mustahiqqihi min ba'dihi, o On tumaati jonne non handuɓe ndin jawdi ɗon ɓaawo makko kanko. Ɗo ko si tawi alaa ronoowo goo si wonaa kanko. Wa in kana lahu muzahimun, si tawi non no woodi ɓiƴoowo mo, mo o kafidi, wa talaba al-qismata, on le ɗaɓɓi yo jawdi ndin sende, amalta kullal warasati bil adarri, an sendoowo jawdi ndin on, a golliday e ronooɓe ɓen fow maɓɓe, mo bee ko ɓuri ɗum lorrude wo, maanaa ko ɓuri mo fanɗande ɗon, ko ɗon jonnataa mo. Wa awqafta al-baqiya, ko lutti kon, ko heddi kon mara, waɗa ɗum waqf, ila an yatabayyana amrul mafqudi, haa fiyaake o mutuɗo feeñoya. Aw tanqadiya muddatul intidar, ma lanna dumunne habbagol ngol. Fa in zaharat hayatuhu, si ngurndan makko ɗan feeñoyi, anndama mo wuuri, akhadha nasibahu, o ƴetta geɓal makko ngal. Wa illa, si tawi feeñaali wonde mo wuuri, feeñoyi ko o mayɗo, rudda ala ahlihi, geɓal makko ngal jonnite yimɓe makko ɓen, yimɓe mum ɓen, handuɓe e mum ɓen. Jamilun hada tafsil. Jooni, ka winɗen ko baabiraawo on mo muti. Mo acci wano ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe. Wonoya haa goɗɗo e ɓen ɓiɓɓe makko maaya. Si woni Si woni goɗɗo e ɓen ɓiɓɓe ɗon maayi, o anndi jooni kanko baabiraawo on, si himo wooda, o ɓiɗɗo makko ɗimmo on ɗon ko baaba gooto, ma wiyen ko neene gooto, baaba gooto mayɗo on. Neene gooto, baaba gooto mayɗo ronata si baaba mayɗo on mo wuuri. Maanaam, hara kanko ko wirnaaɗo. Kono si tawi anndoyaama wonde baaba makko maayi, baaba makko maayuno ado o ɓiɗɗo ga mayde. Ɗo kala jawdi ndin ko hombo jeyi ndi? Ko neene gooto, baaba gooto o mayɗo, ɓiɗɗo mayɗo on ga. Jooni, gorko on no jibini ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo, kañum yahi muti. Gooto e ɓe ɓiɓɓe makko ga maayi. En anndaa o mutuɗo, o baabiraawo mutuɗo, o no wuuri bakkaano ga maayi. Ɗo, o ɓiɗɗo ga, si o wi'i jooni, a, senden jawdi neene gooto, baaba gooto an on ɗo, en jaɓantaama. Be dumunne délai ko baabiraawo on waɗanaa to ko timma. Ko waɗi, si en sendi jawdi ndin ado on dumunne timmugol, en jonni o ɓiɗɗo, feeñoyi baabiraawo on no wuuri, en jonni mo ko o jeya. Parce que baaba on wirnay neene gooto, baaba gooto. Au lieu en jonnugol mo tun o ñaama, anndoyen jaka baabiraawo on no wuuri, innen yo artir. En wi'ay non ɗo jooni en wallina jawdi ndin ɗo tawa annden. Si feeñoyi wonde o maayino, baabiraawo on maayino, ko on atti mayde, wi'en non ɗum ɗo ƴettu ko an jeyi. Ko ɗum o inni, wa illa rudda ala ahlihi. Kayfiyatul amali fihi. Mbaadi golle ɗen e o mutuɗo ɗo, ka tawata ko kanko woni ronoowo, na kanko woni e roneede. Huwa an ta'mala lahu mas'alatayni, ko nde waɗantaa mo mas'alaaji ɗiɗi. Wahidatan, mas'ala goo, bi itibari hayatihi, taskagol ngurndan makko ɗan, wi'en jooni himo wuuri. Si tawi mo wuuri, kanko e ɓee ɗoo ronooɓe ɗoo, ko nii ɓe senndirta jawdi ndin. Wal ukhra, waɗa mas'ala goɗɗo, bi itibari mamatihi, taskagol mayde makko nden, waɗoya kadi mas'ala goɗɗo ngo inna o maayi, haray ɓee ronooɓe ɗe ko nii ɓe senndirta jawdi ndin. Wa tanzuru, ndaara non, bayna masahhil mas'alatayni, hakkunde sellugol mas'alaaji ɗin ɗiɗi, ndaarira ɗum bi nisabil arba'i, e nisbaaji ɗin nayi, no anndiɗen non, at-tamathulu, wat-tadakhulu, wat-tawafuqu, wat-tabayun. So a ndaari ɗum, fama kharaja, ko yalti kon, min an-nadari, e ndarɗe ɗen, fa huwa al-jami'atu, ko ɗum ɗon woni ko mofti kon. Taqsimu, haa sennda on jami'a ɗon, ala kulli mas'alatin, e hoore mas'ala kala. Wa tada'u, lelna, wallina, natijal qismati, ko yalti kon e senndoore nden, waɗa ɗum e hoore mas'ala on, ka juz'i sahmin, no waawi wano geɓal sahm, alal maqsumi alayha, e mas'ala sennda ɗon e hoore mum. Summa tadribu, on tumaati piya non, alladhi, nden huunde, biyadi kulli warisin, wonde e junngo kala ronoowo mo ɓe geɓal muɗum, piya ɗum e hoore ko woni hoore mas'ala o, min kulli mas'alatin, e hoore mas'ala ɓe mas'ala. Fima fawqa mas'alatihi, ko woni ka senngude mas'ala makko, ay fi juz'i sahmiha. Ta'rifu, annda, min dhalika ɗon, a anndoyay ɗon, al adarra lahu, ko honno ɓuri mo lorrude, honto ɓuri mo fanɗande. Ka ɓuri fanɗande mo ɗon, fa tada'uhu, wallina ɗum ɗon, winnda ɗum ɗon, amamahu, yeeso makko, tahtal jami'ati, ka senngo ley jami'a moftuɗo. Wa yuqafu al baqi, ko lutti kon maree ɗon, daajee ɗon, ba'da dhalika, ɓaawo ɗum, lil mafqudi, wonande o mutuɗo. O wi'i, misalu, misal mum, halikun an ummin wa shaqiqatin wa akhin li abin wa shaqiqin mafqudin. Ko neɗɗo maaya, o acca yumma makko, o acca banndiraawo neene gooto, baaba gooto. O acca baaba gootoojo gorko. O acca kadi neene gooto, baaba gooto gorko, kono on ɗon mutiino. Anndaaka ko honno o fewndori, himo wuuri ka o maayi. Jooni, en waɗay mas'ala ɗon on, inna himo mari yumma. Himo mari neene gooto, baaba gooto gorko, neene gooto, baaba gooto debbo, e baaba gooto gorko. Anndi ɗon jawdi ndi, yumma makko no jogii jeegaɓal. Ko lutti kon, ko neene gooto, baaba gooto makko on. Yumma makko no mari jeegaɓal. Neene gooto, baaba gooto makko gorko on e debbo on ƴetta ko lutti kon. Ɓe wirna baaba gooto on ɗon mara geɓal. Ɓe senda kon ko lutti ɗon pecce tati. Asli masala on ko jeego, neene on ƴetta gootum, lutta jowi, jowi sendantaako ɓeeɗa tato, be sellintinno ɗen, ke jowi sendantaako tato, ɓeeɗa koyre maɓɓe ɗen ko tati. Ɓay bandiraawo neene gooto, baaba gooto on hoore wootere jogii, neene gooto, baaba gooto gorko on ko koye ɗiɗi, woni tati. Jooni, hakkunde jowi on, ɗum ko geɓal ngal, e tati on, ko'e ɗen, tabayinu hakkunde mum. Tabitinen ko'e ɗen tati. Multiplier ɗe e hoore lasli masala, lasli masala ko jeego. So waɗi 3 fois 6 ko 18 yaltoyta. Wona 18, jooni woni masahul masala. Neene on ko gootum marno, kono jooni o tati mo multiplier ɗen e nder asli masala on, e multiplier mo e nder geɓal neene ngal, wiyen 1 fois, e 3 fois 1, 3 waɗen. Waɗen ɗa kadi 3 fois 5 geɓal maɓɓe ngal, kanko bandiraawo gorko on e bandiraawo debbo, neene gooto, baaba gooto ɓen. 3 fois 5 ko 15. 15 divisé par 3 ko 5. Idan jiwo on no jogii 5, gorko on no jogii 10. Baaba gooto on mara. Aroyen, waɗane mo masala goɗɗo goo, wonde o wuura. Ɗo ko neene mayɗo on, e bandiraawo makko neene gooto, baaba gooto, e baaba gooto makko gorko. Ko ɓee ɗo. Jooni, yumma makko no jogii jeegaɓal fahin. Bandiraawo makko neene gooto, baaba gooto no jogii feccere jawdi. Ko lutti kon, ko baaba gooto makko gorko on, o ronata aasibotooɗo. Idan masala min sitta, neene no jogii ton gootum, bandiraawo makko neene gooto, baaba gooto jiwo on no jogii feccere, ɗum ko tati, woni nayi, lutti ɗiɗi. Ɗum ɗon, baaba gooto makko on ƴetta. Jooni non, ndaaren hakkunde jeetati e jeego. Ma sahhu mas'ala arma ko 18. Lasli mas'ala ɗiɗmo on ko jeego. Hakkunde ɗin ɗon, ko honɗum woni hakkunde majji? Tawafu ka. 6 divisé par 6, 1. 18 divisé par 6, 3. Idan, iɗi hawti ka 6. Maana mum, jooni 6 on no naati e nder 18. Jooni, haray jaami'a on ko 18. O 18, sennditen mo e hoore mas'alaaji ɗin ɗiɗo. 18 divisé par 18, 1. Waɗen 1 on dow. 18 divisé par 6, 3. Waɗen 3 e hoore 6 on. Jooni non, aren mo bee e mas'ala arano on, geɓal mum ngal multiplier e hoore 1. Aren ka mas'ala ɗimmo, ƴetten geɓal makko ngal multiplier par 3, wonɗo dow on. Ndaaren ko heɓiɗaa kon, ko heɓiɗaa kon, ko honto ɓuri fanɗude? Ko ɓuri fanɗude o, ko ɗum woni adar, waɗan jonne mo ɗum ɗon. Ko lutti kon, maranen, wir, e hatta ɗon haa tuma annduɗen alhaali makko o. Ɗum ɗo woni ni gollirte masala on. Jooni non, hiɗen waawi waɗde ɗum ka tableau. Gasa ko ɗum ɓurata. Na. Ɗo ko mahjub, jooni ko jawdi ndin, pecce jeego e fecca, o no jogii feccere, o e o no jogii, ko jooni joyi. O jowi, kamɓe ko'e maɓɓe ɗen ɗo, jooni warɓe miccino ɓe hikkondira, waɗen akhun li abin ɗum dow. Akhun li abin. Shaqiqatu. Oɗo woni mahjub, jooni ko o jowi luttani ɓe kamɓe. E neene gooto, baaba gooto ɓe, e mayɗo o. Gorko e debbo. En anndi ɗo ko e maɓɓe ɗen ko tati ka. O ko hoore mum tan jogii ɓay ko debbo. O to jogii ko e ɗiɗi. Na woni tati. Jooni noon ko joyi ɓe mari. Joyi senndanta ko tati hara luttaani. Hein? Fii yo en waɗu cewɗi noon haa waawa senndaade, ko jooni ko biyeeji njani, konti, biyeeji njani. Jooni munciten. No cewɗirten ko e ƴettu o, multiplier e lasli masala. Enen jooni ko 3 fois 6, 18. Jooni noon, ɓe multiplier mo kadi e geɓe ɗen. Wiyen 3 fois 1, 3 fois 5, 15, divisé par 3, 5, oɗo ƴetta 5, oɗo 5, 5 ɗiɗi no 10. Jooni o anndi ɗo, ko même ko wonnoo ɗo, ko woni ɗo. Kono no wayi jooni, wasi ɗo jooni, ko biyeeji 20 000, 20 000. Ɗo noon ko biyeeji 5000, 5000. Ko ɗum si ɗo o heɓuno biyewol gootol, ɗo e biyeeji tati. Ko même ko wonnoo toon, ko ɗum woni ɗa kadi. Fay, naande mo ɓeydi. Ko woni jooni, cewɗaama, muncitaama, fii wota fuuja waɗu. Ɗo mo ɓe hendike ko mum fuuja waɗaali. Oɗo hendike joyi mum, oɗo hendike 10 mum, oɗo hendike tati. Aren noon kadi hoddiren wonde ko mawtu. Wonde o maayi. O, e hono oɗo ko mayɗo. Jooni ko hombo lutti? Wonɓe wonde e sellade jawdi ndi. Ko neene mayɗo, kañum e baaba gooto makko, e banndiraawo makko, neene gooto, baaba gooto. Fahin masala on ko jeego. Ɓay neene on ko jeego mari, ɓay siɓɓe ɓen ko ɓe ɗiɗo. Neene on hen ɗo ɗo guuɗo. O banndiraawo ko feccere o mari. Feccere jeego ko jelu. Tati. Oɗo ko ɓirtoowo. Jooni hiɓɓindiren go'o e tati wona nayi, so ƴettiren e jeego lutta ɗiɗi. Voilà, haa ɗo jooni, anndi jooni ko honno anndirten ko ɓuri fanɗude kon mo ɓe geɓal mum. Ndaare hakkunde ɗi ko masalaaji ɗiɗi ɗiɗi ni. Hakkunde, o wi ndaare hakkunde jeego e jeetati, ndaarande ɗen nayi. Ndaarugol, hiɗi fota, ɗi fota. Hiɗi naatondiri, ko imma ko tabayun, ma ko tawafu, ma tadafun, ma tamasul. Idan no naati, idan o no sori e nder o. Puisque o, ko oɗo sowa laabi tati. Ɓayo, daga so sowaama laabi tati, mo sori e nder makko. Ko ɗum woni hoore jon patron o, no ayo ko président e premier ministre. Idan en alaa haaju o wande kadi, so tawi ko tadafun ko aadege ko ɗum ƴetten koto o, jon ƴetten o ɗo, ko o ɗo woni jooni juzu woni ɗum jaami'a mafqud. Oɗo jaami'a be senden mo e hoore ɗiɗino. Sen sendi mo e hoore ɗiɗi, divisé par 6, ko 3 heɓeten. 18 divisé par 18, ko heɓeten? Ko 1. Jooni noon, are ƴetten mo be geɓal mum ɗo, ko masala arano, multiplier e hoore masala o. Ɗo, neene no jogii ɗo 1 fois, ay, 3 fois 1, 3. Ka masala arano. Ka masala mo jogii 1 fois 3, 3. Idan kanko sertaani. Ko ɗum waɗi kanko woni 3 on timmuɗo. Sen ari oɗo, ɗo o mara hay huunde. Arame oɗo marɗo ɗo e ɗo. Innen ɗo 5 fois 1, 5. Ɗo yo mari 3 fois 3, 9. 9 e 5. Honto ɓuri lorrude mo? Ka 5. Idan jonne mo ko ɓuri lorrude kon woni 5. Hiɓɓindiren o ɗo, emo mari ɗo, o mara ɗo. Kanko o alaa e ko mafqud, yo habbo. Hiɓɓindiren o e o. 5 plus 3, 8. 8. Si ittama e 18, lutta 10. Ko 10 ɗo wona mawquf. Mawqufun. Oɗo maren mo. Maren mo haa alhaali o feeñoya. Si tawi himo wuuri, ko hombo, ko kanko ƴetta mo fof makko. Oɗo alaa hembo. Si tawi o wuura, haray o 10 ɗo ko honno wiyete, cinq, six e makko, six e makko wattante, e o mo doit heɓude neuf. En ittay ɗo trois, watten ɗo wona neuf. Hein? Quatre, pardon, quatre, watten ɗo wona neuf, lutta six, on six ɗon ko mbo jeyi mo ala ko o ɗo. Ko ni senndirten takdiraaji ɗi ɗiɗi noon. Parce que jooni o, yani, en noddi toygol o, innen aduna mayɗo ko six. Ɓay feeñi o ko mayɗo, ko ɗon ɓuri welde fii e ɗi en jonnugol mo on six. Feeñoya wonde o no wuuri, tawa ko on, ko en noddude mo en arti. Ƴetten six on jonniten oɗo. Marsoyta, ara wono e son. Ɗum waɗi, en jonne mo ɓe, mo tawa o heɓay ɗa, heɓa ɗa. Ndaare ka ɓuri fanɗude jonnen. Tawa o heɓay nokku go, on heɓata nokku go, on jonnata kadi. Ko yo mare haa ko feeño, yo annde si tawi himo jogii ɗo geɓal, awa. So mara ko geɓal, o yonira wullugol ngol. Tawi en ndaari si tawi tamrinji no woodi e on ɗo masala yittude, waɗi ɗi tamrinji ka sonnaajo sowiiɗo mo reedu rona en. Ndaare noon. Ko leydi ka tamarin. Aha. نعم. واحد خالق عن زوجته. زوجة. وشقيقتين. شقيق مفقود. Jooni ko gorko maayi, o acci sonnaajo makko, o acci neene gooto baaba gooto ɓe rewɓe ɗiɗo, e neene gooto baaba gooto gorko, kono on ɗon muti, anndaaka no wuuri maa maayi. Sonnaajo makko ko ƴiru mari. Eh? Jeetaɓal. Sonnaajo makko ko ƴiru mari. Jeetaɓal. Nayaɓal, nayaɓal. Nayaɓal, ma fi far'u waris. Ma fi far'u waris. Right, right. Ɓe makko ɓe itta mo e nayaɓal, ɓe jeetaɓal. Ko ito ɗo debbo o ko si ɓiɗɗo no woodi mo. Ma ɓiɗɗo, ɗum non alaa. Si a wii jooni hayaat, mo wuuri, haray ɓee ɗoo ko asibotooɓe jooni. Lutti tati hakkunde maɓɓe. Koye maɓɓe ɗen ko jeenu? Ko nayi. Koye maɓɓe ɗen ko nayi. Mumtaz. Go'o, ɗiɗi, e o ɗiɗi ɗo woni nayi. Koye maɓɓe ɗen ko nayi, tati senndanta ko nayi. Hakkunde mum tabaayun, tabitinen koye ɗen fuu. Fii ittugol suuja on, ƴetten ko nayi multiplié e nayi on, wona 16. Wiyen kadi ko 4 fois 1, 4. 4 fois 3, 12. 12 divisé par 4, 3. 3. On jogii 3. On jogii 3. On jogii 6. Ɗo mawtu, wiyen feere wonde ko mayɗo. Ma hoddire wonde ko mayɗo. Mawtu. Ɗo haray fahin masala, aslu masala ko arma. Debbo no jogii gooto. Ma, jooni ɗo ko shaqiqataani, ɓe jogii sulusaani. Sulusaani. Ɓe jogii sulusaani. Sulusaani jooni haray ko sulusaani. Haray lasli masala on ko 12. 12. Rubu 12. ثلاثة. ثلاثة. Sulusa 12. ثمانية. ثمانية. Hara ko jelu lutti? واحد. واحد. Idan, turaddu masala, jooni ko ثمانية ɗo, ko ɓen jogii أربعة أربعة. ترد المسألة إلى، من ثمانية ترد المسألة إلى 11. Ruddat ila 11. Jooni noon, honɗum woni e ndaarude? Ko hakkunde o maraddu mas'ala e o mas'ala arano ga, e o ɗo masafu makko. Hakkunde 16 on e 11 on, honno woni hakkunde majji? Ko tabayun. Tabayun few. Tabayun kamil. Jooni, 1 fois 6, so wonaa mi faayi, jooni ko en multiplie o e o. So en multiplie o ɗo e o ɗo, ko yaltoyta ko 176, ndaare ɗum ɗo. Yani 11 fois 16. Ko ɗum? 176. 176. Idan jaami on ko 176. Jooni noon wiyen 176 divisé par 11. 16. Maana, on kay 176 divisé par 16 ko 11 woni. Ka. 176 divisé par 16, 11 yaltata ka. Hein? Ok. Jooni noon, si en anndu mo ɓe e kamɓe heɓuɓe nokkeeji ɗino, honto ɓuri ɓe fanɗande, ara e sonnaajo ɗo. Yimɓe mo jogii ɗo 4 fois 11. 44. 44. Himo jogii ɗo 3 fois 16. 48. Hein? 3 fois 16, 48. 3 fois 16. Haka, 48. 48. Jooni ko honto ɓuri fanɗude? Ko 44, jooni men mo 44. Aren ka ɓee ɗo sonnaaɓe ɗo. Ɗo eɓe jogii 3, 3 fois 11. 33. 33. Ɗo eɓe jogii 4 fois 16. 64. 64. Donc, 33 la, ko ɗon ɓuri fanɗande. 33. 33. Jooni no hiɓɓinire. 33 fois 2. 66. 66. 100. Hein? Ah, 66. 66 plus 44. 110. Hein? 110. 110. 110 moins 276. 66. 66. 66. O 66 ɗo, mawquf, o waɗe ɗo, haa annde si o no wuuri, ko kanko ƴetti. O ƴetti ɗo 66, ɗum ko double 33. Mo ɓee ɗo ko feccere ko heɓi, ko heɓi double, kono kanko ko heɓi ko kamɓe ɗo, ɗum fota e ko ɓe heɓi. Haray ko ni waɗirten, fii ka en jonnuɓe ɗo ko ɓuri ɗum, o feeña e mo wuuri, o lanndo e geɓal makko ngal, lanndirten ɓeeɗa ɓe nana ñaami. Ka. Tawi. On to ɓen. Zawjun. Zawj. Ukhtun. Ukhtun. Ukht. Li abin. Ko li abin. Naam. Wa akhun li abin mafqud. Ko ukhtayn woni. Nafs o ɗo, kanko o masala ɗo ko gooto. Zawju o no jogii Jelu. Nisfu. Nisfu. Si en wi'i jooni hayaatu, wonde emo wuuri, ɓee ɗoo ko asboto, aslu masala ko isnayn, on jogii waahid, ɓee no jogii waahid. Peut-être ko ukhtun li abin, ukhtun li abin, akhun li abin. Ɓee ɗoo ko asaba bil ghayr, oo ɗoo ko asaba bin nafs. Ko woni ko asibin nayi. Jooni ko'e maɓɓe ɗen ko jelu? Ko nayi. Hakkunde nayi e gooto mutabayin. Dabitude ko'e ɗen ni e nder. Jooni ko arba'a fi isnayn, samaniya. Ga. 4 fois 2, 8. Bien ko 4 fois 1, 4. 4 fois 1, 4 divisé par 4, 1, 1, 2. Ara en nder mawt. Wonde o maayi. Bi maana ko zawju wa ukhtaani li abin. Ko nafs, jooni o ɗiɗi ɓee no jogii sulusaani. Sulusaani on, salaasa fi isnayn, aslu masala min sitta. Sitta, on jogii ɗo salaasa. Lutta jelu? Salaasa hakkunde maɓɓe, aslan, نعم، ثلاثة، صعودا إلى تسوية. تسوية المسألة. أربعة، اثنان، اثنان، مسألة واحدة والقول يعني سبعة. على إلى سبعة. Jooni non, si en heɓu jaami'a, ndaaren hakkunde awni mas'ala on ɗoo e o mas'ala ga, ماذا بينهما؟ بينهما تباين. فنضرب كامل أحدهما في كامل الآخر. 8 fois 7. 56. 56. 56. Donc 56 divisé par 7, 8. Divisé par 8, ko 7. Jooni non aren, ƴetten ɗo, o zawj, mo jogii ɗo 4 fois 7, 28. E mo jogii ɗo 3 fois 7, 21. Ko ɗo ɓuri fande 21, ɓuri fande 21 o, 21. Aren oɗo ukhtun li abin, mo jogii ɗo 1 fois 7, 7. Mo jogii ɗo 2 fois 8, 16. 7 on ɓuri fandande mo. Oɗo kadi même chose, 7. Ɗo mo jogii 16. O ƴetta 7 on, 7 et 7, 14, plus 21, wona 45. Hein? 35, voilà, 35. Ittama e 57. 56. Ittama e 56. 21. 21. Idan 21 ɗum ɗo ko mawquf. Mawquf. Ɗum ɗo ko yo mare. Haa hannde alhaali o akhun li abi mafqudun, baaba gooto e maɓɓe mo humpitaaka. ابن أخ مفقود. Non? ابن أخ مفقود. ابن أخ أخ مفقود. وبنت أخ وعم. Aya. Ibnu akhin mafqud. Bintu. Wa ammin. Bintu. Bintu akhi. Bintu akhi. Wa am. Am. Bintu akhi. Hayat, tawi mo wuuri, ko hombo jeyi jawdi ndin ɗo? Al Hayat wahid, sifr, sifr, wahid. Amma o heɓata ibnu akhin, ibnu akhin mafqud, on ɓirna am. Bintu akhin, o ko e zawul arham jeya. O ronta jawdi ndin fof ko o ɗo jeyi. Wa ala taqdir mawt, haray ko bintu akhin e am. Jawdi ndin fof ko am on jeyi. O ɗo mara e huunde. Idan, lasiki masala on, e jaami on ko wahid. Ɓe ɗo o heɓata, o heɓata, o wahid woni mawrus. Jawdi fof ko ndi darni, parce que ɓe ɗo fof si tawi mo wuuri o heɓata. Naam. Lan. Heddi ɗo. Zawjun. Zawjun. Ukhtun li abin mafqud. Ukhtun li abin mafqudatun. Zawju on ɗon Hayat. Yetta on ɗen mo wuuri. Zawju on no jogii nisf. Shaqiqatu no jogii nisf. Ukhtun li abin mafquda no jogii sudus. Donc, al mas'ala min sitta, o no jogii nisf thalatha, o no jogii nisf thalatha, o no jogii sudus wahid. Fa alat ila saba. Waɗi awlu, o yahi saba. Jangino awlu ka. Jooni mawt, taqdirul mawt. So en wii o maayi, haray zawju shaqiqatu. Al mas'ala min ithnayn. Wahid, wahid. Jooni noon ndaaren hakkunde oo ɗo awlu mas'alati ula e aslu mas'alati thaniya. Hakkunde ithnayn e saba, tabayun hakkunde mum ka. Wa nadribu kamila ahadihima fi kamil akhar. Yalla jël. 14. 14. 14 divisé par 7. 2. 14 divisé par 2. 7. Jooni noon aren ɗo, ndaaren. Ɗo, oɗon jogii 3 fois 2. 6. 6. Ɗo mo jogii 1 fois 7. 7. 7. 6 e 7. 6 on ɓuri. 6 on ɓuri fanɗude. Oɗo jogii ɗo 3 fois 2. 6. 6. Mo jogii ɗo 1 fois 7. 7. Fof e mum 6 on ɓuri fanɗude. So en itti 6 ɗiɗi, wona 12. So en itti e 14, lutta 2. Hein? Lutta 2, o ɗo wona mawquf. Hein? Mawquf. O ɗo, ab. Fatima feeñi. Ko gasi ka. Yiltane en ka tamarin, mirasul haml. Ɓay en jannguɗo mirasul hamli on, en waɗaano tamrin. Ɗii ɗo wonande janngooɓe ɓen, si ɓe ɓay ɓe waɗaaka halluga. Ɗi kala ɗi weɗa janngude, so on tigi waɗi tiriino hara no moƴƴatno. Bindi ndoftoor, non, bindi ndoftoor fof. خلاص. تتناقلون فيما بينكم. هالك ترك أما. On anndi ɗo, e yiltitike to ɓaawo, e wiide jooni neɗɗo, e tawa yahi senndugol ndondi, tawe e nder ronooɓe ɓen, boobo wonɗo e nder reedu yumma mum no ton. Inne ronooɓe luttuɓe ɓen, jooni min faala haɓɓoɗo haa on sonnaajo sowiiɗo ɗo, annden ko honɗum o jibini. Si en anndi so o jibinii ko maayi, haray ɗum o ronataa. Kono so o jibinoyi ko wuuri, ɗum ɗo ronay. Jooni no ɓeyna menen mi waawataa muññaade de. Ko ɓe sende jawdi. Jooni sendugol jawdi ndin ɗo. Sen sendi en wi'i jooni, en alaa waɗande ko woni ka reedu. En sendi en jonnii ɓe. O jibinoyi boobooɓe worɓe ɗiɗo. Farla jooni ko ɓen maɓɓe maayi. Ɓe ronataa, ɓe ronay. Honno waɗi? Ɓe jooni ɗen ɓe ñaami, en yoɓay. Ko ɗum waɗi, en eɓɓay eɓɓooreeji jeego. Eɓɓen wonde, hottoɗen wonde o jibinoyay, o maayi. Si ko non haray ɓe wuuruɓe ɗo, ko nii sen jawdi sendete hakkunde maɓɓe. Hottoɗen hottaango goo wonde o jibinay boobo gorko gooto wuurɗo. Ɗon kadi sende, selon ɗum ɗon. Hottoɗen hottande tammere nden ko o jibinoyta ko boobo jiwo wuurɗo. Sende jawdi ɗum selon ɗum ɗon. Hottoɗen wonde o siwtay ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo. Sende jawdi ndin selon ɗum ɗon. Hottoɗen kadi wonde o siwtoyay jiwɓe ɗiɗo. Sende jawdi ndin selon ɗum ɗon. Hottoɗen hottande jeegaɓere nden, o siwtoyay boobo gorko e boobo jiwo. Sende jawdi ndin selon ɗum ɗon. Jooni non, ndaaren hakkunde ɗii masalaaji ɗo, ndaaranɗe ɗen nayi, naati jon ko ɗum ɗon woni jaami'a on. Senden ɗum ɗon e hoore masalaaji ɗin fow. On tumaati mo bee geɓal muɗum multiplier e hoore masala on, ndaaren ko honto on ɓuri heɓude ka fanɗi, winden ɗum ka ley jaami'a, ko lutti kon marane reedu. Jooni, e ɓe masala an on. هالك ترك أما. أم. وزوجة. زوجة. زوجة حامل. زوجة حامل. حامل. لن. لن. حمل. Mawt. Waɗi wonde ko o jibini kon, ko ko maayi. Maanaam, ko jooni ko ronata, ko yumma makko, sonnaajo makko. Yumma makko no mari jeegaɓal, tataɓal, sonnaajo makko on no mari nayaɓal. Hakkunde tataɓal nayaɓal ko 12. Aslu masala min 12. Ummu on no jogii tataɓal mum ɗum ko nayi. Oo ɗon sonnaajo on no jogii nayaɓal, ɗum ko jelu? Tati. Lutti jelu? Ani fa ruddatil mas'alatu. Maanaam jooni, neene on no jogii ko sen hawti ɗo wona jelu? Wona jeɗɗi. Lutti jelu? Joyi. Jowi. Maanaam neene on no jonnitee on jowi luttuɗo. Kanko hara mo mari jelu? Jeetati. Jeenayi. Jeenayi. Kanko mari jeenayi. Maanaam ko jooni kanko mo mari, oɗo, kanko oɗo ɓe tene talaata, tisa on fof ko neene on jeyi. Hottoɗen wonde ko boobo gorko o jibinde. Ɗo, dakar, haray Maanaa ko neene e ɓeyngu e ɓiɗɗo gorko. Neene no jogii jeegaɓal, sonnaajo on no jogii jeetaɓal, ko lutti kon ko ɓiɗɗo gorko on jeyi. Masalan, ko mo 24, o no jogii toon nayi, o no jogii tati, o no jogii 17. Waɗen taqdir wonde ko jiwo o jibini ko. Fahin masala on ko 24, o no jogii nayi, o no jogii tati, o no jogii 12. Masala on ko waɗde raddu, si en hawti ɗiɗo, haray no lutti joyi. 7, 19, no heddi joyi. O joyi ɗo, ko hombo duwaa mo henndaade? Ko o neene on e alhamdu. Maanaa muɗum jooni, change ɗo hannde kadi, ɓay raddu ari, masala on yaarataano hannde kadi, jooni en wi'ay masala on min samaniya, sonnaajo on no jogii ɗon gootum, lutta saba hakkunde oɗo e oɗo, waɗen wonde maayo acci yumma makko e ɓiɗɗo makko on, masalan, haray ko jeego, jeego, neene on no jogii ɗon gootum, o reedu, ɓiɗɗo debbo on no jogii tati, ɗi hawtaama wona nayi, fa turaddu ila arbaa, wahid, talata. Jooni noon ndaaren hakkunde o masalatu raddu ɗo, kañum e masalatu zawjiya samaniya, hakkunde majji ko tadakhul hakkunde majji. Tadakhul hakkunde majji, jooni jaami on ko samaniya, wahid, hakkunde masalatu zawjiya, masalatu radd, wahid, oɗo ko tabayin, oɗo samaniya, arbaa, arbaa, 32, 32 woni ka, jaami on 32, 32, zawjiya no jogii wahid, arbaa, arbaa, no jogii wahid, wahid, talata fi Ɓeyden ɗo waɗoowo ƴettoyoowo asbotooɗo, sinaa ɗum, ɗum waala ɗo ɓe ngaynaani waɗde. Jooni innen addan ɗo ɗiɗi, wonaa ɗum. Ko ɗo no, ko o masratu raddu, jiɗɗo wi'e masratu hamlu, ɗuuɗoyay haa kadi. Jooni ɗum, o maayo acci neene makko e ɓiɗɗo makko e sonnaajo makko e ɓiɗɗo wonɗo ka nder reedu. Sabu so yimɓe ɗo jooni ko maw, ko maayi, sabu masala on neene on no jogii jeegaɓal, sonnaajo on no jogii jeetaɓal, o ɓiɗɗo ɗo ƴettay ko lutti ɗum. Masalan, 24, neene on no jogii, fahin no jogii nayi, o no jogii tati, o ɗo mara hay huunde, lutta 17 ko o ɗo mari. Donc, sen wi'oyi ko zakar. Maanaam haray fahin ko 24, o no jogii ɗon nayi, o no jogii tati, ɓee ɗon jogii 17, senndantaako ɓe, tabitinen ɗiɗi on ɗo, multiplier. E o ɗo wona 48. 48, 2 fois 4, 8, 2 fois 3, 6, 2 fois 17, hein? 34. Mo ɓe no jogii 17. Tawi, wi'en ko unsa. Woni ko unsa fayi ko 24 yaltata. 24, o no jogii 4, o no jogii 3. Jooni lutta 17 hakkunde maɓɓe, koye maɓɓe ɗen ko tati. E jiwo e gorko. Ko eɗen tati, si en ittu fuuja on, 3 fois 24, 72. 72. 3 fois 4 ɗo, 12. 3 fois 3, 9. 3 fois 17. Darɗen ɗo. 51. 51 divisé par 3. 17. 17. Donc, o ko ƴetta 17, ko ƴetta 17 laawi, 17 laawi ko 34. Ok, hoddiren wonde ko zakarani. Zakar, zakar. Fayi ko 24 woni yaltude. 24, o no jogii 4, o no jogii 3, lutta 17 hakkunde maɓɓe. 17 o senndantaako ɓe ɗiɗo. Ƴetten koye maɓɓe ɗen ɗiɗi, multiplier, wona 48. 2 fois 4 ɗo, 8, 2 fois 3, 6, 2 fois 17, 34, 34, 34. Hare hoddiren ɗo ko unsayaani. Ko jiwɓe ɗiɗo o siwti. Fayin ko 24 min gasi masala on, ɗo arba, ɗo talata, en ɗo 17 hakkunde maɓɓe. Haray rat, ko jogi kamɓe 16. 16 ittama 17. Lutta 1. Waɗe raddo feere. Maɓɓe résultat. Wala, raddo adi ɓe ɓay ɗum zawji, masala ko zawji no nder ga. Ɓe raddo on gollire no qaida no wiri no. Maana mum ko en ittay ɗum ɗo foos. Arti en on ɗum. Wonde zawjiya samaniya, kanko mo jogi ko waawi lutti, ko lutti kon saba, accen ɗon, en konti saba lutti. Ndaaren enen ko yumma e jiwɓe ɗiɗo, sitta, walla masala sitta, thani, sitta, on jogi wahid, ɓen jogi arba, jogi arba, wa ruddat ila khamsa. Ruddat ila khamsa, ɗon non ndaara hakkunde. hakkunde oo ɗoo sababu, baaqi mas'alatu zawjiyya wa mas'alatu ar-radd, hakkunde majji ko tabaayun. Sab'a, o arba, khamsa, 40, 5 fois 40. Ɗum 40. Min oɗon jogii واحد في خمسة، خمسة، بعدين نجيب أربعة، اثنين، اثنين، بعدين نجيب 2 fois. Woni marɗo ngeɓal. أمه، واحد، 5، 5، 5، 14، 14. 28. 38. 5 plus 7, 12, plus 28, 40. Tawi hoɗɗiren wonde ko zakar wa unsa. Zakar wa unsa ko 24 yaltata. 24, nene no jogii arba'a, debbo no jogii salaasa, kamɓe ɓe jogii 17. 17 senndantaako, ko ɓe tato. Multiplier koye maɓɓe ɗen tati fois, wonta 72, 72, 3 fois 4, 12, 3 fois 3, 9, 3 fois 7, 51. 51 divisé par 3, 17. 17, idan, on jogii 17, on jogii 17, on jogii 30, 34. 34. Un, deux, trois, quatre, cinq, six. Kono luttani en jooni ko ngol jaango. Jooni noon ko daarugol hakkunde ɗi masala. Minen jogii 72. Ɓen jogii ɗo 40. Ɓe jogii ɗo 40. Ɓen jogii 20. Ɓe jogii ɗo 48. Jogii 72. D'accord. Ɓe jogii 40. 24. 48. Ɓe jokki 24. 24 ɗiɗi nono. E waɗa kadi. 26, ko ɗiɗo ma. Parce que oɗo, on non ko ɗa. O wonno kasru. Ko oɗo woni masahtu makko. O ko nasi. O ko masah. O ko masah. O ko masah. O ko jamia, rad. O ko masah. Yo non ndaara, 72, 72 no fota. Ɗin ɗon e yonnuɗi goo. E jogii 48, e jogii 48, ɗi fota. E yonnuɗo goɗɗo e majji. Jooni e lut ko 24, no naata e 48 to. Jooni ko marɗen ɗo, ko 48, 72. Ko 40, 72. D'accord. Ndaaren hakkunde ɗiɗo, ɗi nisabil ardi. Honto ɗi waawi fottude? Est-ce que ɗi waawi senndaade e hoore? Ndaaren adadu mo tawata ɗi fof ɗi jaɓa senndaade hoore mum. Huit. Huit. 48 divisé par huit. 48 divisé par huit. Six, six. Six. 40 divisé par huit. Hein? 40 divisé par huit. Cinq. Cinq. 72 divisé par huit. 72. Non? 72. Neuf. Ok, jooni. Ko imma jooni ɗum neuf fois cinq, fois 48. 45 fois 48. 48. 2160. Non? 2160. 2160. Tawi huit fois cinq fois six. 246. Hein? 240. Ne? 240. 240. 240 divisé par 72. 3,33. Ok. Na? Eh, non, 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 ya. Non, na ka neuf. Jooni neuf, waɗi neuf fois 40. 360. 360. Waɗi fois six. 2160. 2160. 2160. Waɗi ɗum divisé par 72. 30. 30. Ok. Divisé par 40. Divisé par? Par 40. 54. 54. 54. Divisé par 48. 45. Jelu. Ko 2160 divisé par 48. Woni ko 45. 45. 45. Divisé par 72, le 31. Divisé par 72. 30. 30. Bon. Divisé par 40. 54. 54. Ok. Divisé par 24. 90. Hein? 90. 90. Ɗo, en heɓi juzu 100, jaamiya on ko 2160. Jooni non, en aray e ɗi alhaaliiji ɗo, ka ɓe multiplier e ko woni senngo dow masala ko ndaaren ko honto ɓuri fanɗande on. Si en ari ɗo jooni, ɗum ma woni mo jogii ɗo 4 fois 90. 360. 360. 60. Ok, himo jogii ɗo 8 fois 45. 360. 360. 360. Himo jogii ɗo 12 fois 30. 360. 360. Jogii fayin ɗo 8 fois 45, donc ko gootum. Bon, himo jogii ɗo 5 fois 54. 270. 270. 270. Bon, himo jogii ɗo 12 fois 30. 360. 360. Idan ɗo ko 260. 270 ɓuri mo fanɗande ka. Tawi arani sonnaajo on ɗo. Ɗo himo jogii 30 fois 90. 270. 270. Himo jogii ɗo 6 fois 45. 270. Ko fof. Bon, himo jogii ɗo 9 fois 30. 270. 270. Himo jogii ɗo 6 fois 45 ko fota. Himo jogii ɗo 7 fois 54. 370. 78. Donc, jogii ɗo 9 fois 30. 270. Donc, 270 ɗo hannde kam. Bon, so arani o ɗo ley, mo jogii ɗo 17 fois 90. 1530. E mo jogii ɗo 17 fois 45. 765. 765. 65. Mo jogii ɗo 34 fois 30. 1020. 1020. Mo jogii ɗo 34 fois 45. Donc, 1530. Yo. Mo jogii ɗo 14 fois 54. 756. 765. 756. Mo jogii ɗo 34 fois 30. 1020. Donc, aran 14 fois 54. 756. 756. 756. Ɗo ko fanɗi. Jooni no hikkira ko 270 fois 2. 540. 540. Ok. Jooni aray reedu ndu ɗo. Ɗo emo jogii 17 fois 45. 315. 315. 17. 17 fois 45. 765. 765. Mo jogii ɗo 17 fois 30. 510. 510. No jogii ɗo 34 fois, ko fof. 14 fois 54. 756. 700? 56. 700. 570. Hein? 510. 510. 510, ah, 510. Jooni noon hikkindiren o 510. E waɗi 270 fois 2. 270 fois 2, 540. Plus 510. 1050. Plus 756. 1806. Moins 2, 2160. 154. Non? 354. 354. Ɗum ɗo woni mawquf. Mawquf. Ɗo da marete. Jooni reedu ndu. En jonnay. Enen woni kam reedu ko. Mo jogii 510. Sonnaajo makko, o jogii 270. Yumma makko, o mari 270. O ɓiɗɗo makko gorko wonɗo ɗon, o jogii 756. Lutta 354, ɗum ɗon mare. Ɗon jooni, en ari haa ɗo, si tawi jooni adde montant, o montant jeru o acci. 150 millions. Hein? Mo acci 150 millions. 150 millions. 150 millions. Jooni 150 millions divisé par 2160. Woni de ɗon mawɓe tawti kadi. 69 444. 69 444. 444. Virgule 44. Voilà. Donc, ɗum fois 270. Jonna 18 750 000. 18 millions. 750 000. 750 000. O no men 18 millions 750 000 fois 510. Jonna 35 millions. Hein? 35 millions. 35 millions. 416 000. 416 000. 666. 666. Fois 756. Jonna 52. 52 millions 500 000. Voilà. Jooni, si en, ɗum ɗon kadi fois 354. Oɗa, ɗum ɗa fois 354. 24 millions 583 333. Jooni ko ɗiɗo wona e mareede. Si en piitniri jooni ɗiɗo, 18 750 000 fois 2, Bon, watton plus 35 416 666. 35 millions 400. 416 666. Plus 52 500 000. 125 millions 416 666. Moins de 150 millions. Voilà, 24 millions 583 300. Oui. Joni ko ɗiɗo wona e mareede. Ɓeeɗo mo ɓe hendike ko mo ɓe ko ɗum ɗo ɓuri fanɗande ɗum. Si tawi o jibinaama ko mayɗo, ɓeeɗo fof mo ɓe ɓeydante e nder ɗi, mo ɓe hara no jogii e nder ɗi. Kono so jibinaama e mo wuuri, ko kanko jeyi ɗi. Donc haray hannde daroɗen wano ɗo, en torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah faami en ɗum no metti faamude koy.